anani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko farilla ma الحمد لله رب العالمين الحمد لله بعد كل شيء. السلام عليكم ماما. واد سيل. an kam ko jam nyalli to gonɗa walla ko jam finto gumbiɗa? Jam bora alhamdulillah. An o comportement hande ko woni min jibinma de. Nani mama bungu ñimi jawten seeɗa. Mama vraiment mbeɗa découragé. Découragé? Franchement parler. Holko fota découragé ma an e aduna ma? Mama min kalde mbiyamɓe découragé sa ƴeewi aɗa andi ko gondi tan ɗo e galle hen wayni kadi mi arani ɗo pour tajje mi ñagaki Allah kadi sendude mon mais wonko kawam ne waɗa watti ɓurtude c'est trop mama kawam watti ƴettude joom suudam ene joddo e mum ne santaji ɗum ne wi ɗum yo ene impose ɗum haalisaji mi nanani ene wiye joom suudam ene jogui galle nan Fuuta ene foti maade yo hokku ɗum 3 millions madame arini kosanami ɗum ene haalnami wonde kawma wi kam won galle mahara yittangam hokka ɗum 3 millions jammum heɓe n'importe quoi miñam abou miñam ene impose joom suudu ma yo rokku ɗum kalis en tout cas trop c'est trop omo waɗa ɗum santage puis min mi wimo bujjoy hay ko jogon noon hokkude bujjoy hoto hokkum mi haalnami ɗum nécessaire min vraiment la ilaha illallah ar mi regreti trop no garmi ɗo e galle vraiment mi regreti kadi so wonano à cause de ma mbeɗa andi hande mi waltara ɗo vraiment Hammadi Samba ay mami wi Hammadi ni wonno o kiitaɗo ko Hammadi wiyete aɗa andi kiite puɗɗi ko gila ɓe naati e nder gallam he min kala mo nanani mbarodi nani ungago muɗum min Fuuta e Sénégal Paris Amérique États-Unis ala majjuɗo me aduna he somi welama moƴƴude mimo Keleka mawnam aya jonde mon nden yoodi de ko ɗo yiri ko c'est beau ça ɓaɗo tampere hande kam journée wula no fewi hande kam mbeɗa softi saabu kejjari hanki ndi e machallah pourquoi mbiɗa yen mbaɗan min heñere an rappu ha gayna maman mbeɗa natti e nder suudu ko woni joɗɗo o ko wonti mbaɗa andi ka kalan ɗum ko fotan nande tan an aɗa sewi aɗa andi ceeɓendi jiɓe giyal jibina koye ceeɓendi muɗum te dimgal tawri mbabba ko naɗɗa aɗa andi yitere nde ɗo ende seeɓi ko ndideta ko woni caggal aɗa ko jinmi andindema ɗum mbiɗa régla wona ɗo e galle he a réglani mi felliti min ɓiyam o heñeram nde ɓuren kam kala kono wuure aduna kala kone yaahe aduna saabu kanko goto jogui aduna omo nafa yo o nafata yo o jaaƴimo min ko mbatton manigance ko fof mi nani naati ɗo e nofram he hol manigance ɗo hol mbaɗɗo manigansation an taw bonnamdoma an ka debbo walla ka gorko ɗum de ɗum mi jaɓora critique mi jaɓora ko critique an waɗɗo rol kawiraɗo e galle an ka naafigi pro max an kawiraɗo galle ñafom finditama gumba soɗon juulo somi yi sukaɓe no o yimi onca a faami hanki ɗo damal gallo ɗo oɗo nete kumba tubak fonno fitti ɗum fittani kaaƴe no gonno ɗo mi rendini foof peel a yiyani dolem ɗe fof ko gasi ɗum ko jiɗɗon ko mbaɗemi galle ɓoftu ko dottuɗa ko aɗa woni ɗo aɗa impose aɗa wiye Kumba esam yo rokke million ngaji da kalis an o min haram hol ɗokkom ala yitere min holi fo ɗokkom ala yitere min Kumba tubak mi wona jiɗɗo ɗum ni saka min telɗo min jewta min ala wata accusam aɗa ko jinmi andindema so jinne suri ɓuyum surɓi mbimi ala so jinne suri nana ɓurta noon kala ko diwi hewduru fat kono min so Allah ittani ko satti ɓiyam Sambam arta ɗo en adde joom suudu mum yimɓe bolle puyɗo yimɓe kecci wata accusam komi korɗo so wonano bone kayɗa andi min sinno wata accusam komi korɗo wata accusam min ɓe jogui temps won ɗon haalde Kumba tubak mi fansani ɗum mi yiɗamo hol min hol kanko saka mbeɗe ñagom kalis min a meeɗi tan convertisation hakkundam min e makko emin joddo min kalda a meeɗi yiide an ko min mawnuma an min ñimi mi majjani benke ñenke ma jinmi andindema ko oppu ɓiyam o tan mboɗo moole caggal Allah so ɗum ala sa wi goo mami naat mi feeca mi ngalɓita tuuba horde noon diwdotako denkottako mi anda fof mi nimsitini ko gonnoɗa miñam an e Tiggel morƴa
de capan moƴƴi de wiya penda wiya fa Mbedda ay cette quartier komputu baka de ko nafiki an gara namɗa kam min ko jinmi mbima ko ɗum jinmi mbiɗa yam hoɗe ɗum ɗo défi am mbaɗmi défi am jaaɗa haalta o de naggan ɗemgal mum o te ko nafiki min de mi hersi hannde elli imo a waɗa ko toɓɓere dow lewru Koorka nanni somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farilla ma ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma saharu ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma